ɓeɗo nder ndiyamji ha nder diwal ngal. Fitinaaji feere waɗi nder berniwol Yagouwa ɓaawo hande cukkol maayo sukkiti, ndiyam naati nder nokkuje ta'i hande pon. Berniwol Yagouwa sendi geɓe ɗiɗi. To a umman fattude nde a dilla nde sey be kombowal. Ummatoje Yagouwa ɗo wanca be kombowal. Nonnon gomnati nelaaɓe gomnati yalɗiri haton ba gouverneurjo diwal seɓattore lesdi Cameroun Mijiyawa Bakari o yalɗiri haton hawtade be préfetjo Mayo Danayi. Tawama haton jagorɓe feere ɓe lesdi Cameroun, ministre en yalɗiri ha nder berniwol Yagouwa ngam lartugo ko waɗama. Lissafi himɓe ɓe ndiyam ɗam meeti ɓe sottini ɓe har nokkuje maɓɓe himɓe 236. Himɓe 236 ndiyam ɗam nasti nder gure maɓɓe meedi ɓe ngurti ha yaasi, ɓe ɗo mbala ha yaasi. Himɓe 17 soyi yonkiji maɓɓe, ɓikkon 4 ha nder maɓɓe. Gese hectare 13,400 ko hande ndiyam ɗam wato ndiyam ɗam doyi gese ɗe wirgiɗe ɗe warti bana ɗe meeɗai wonugo hectare 13,400. Dabbaji ko ɓurata 1,600 ndiyam ɗam ilni. Gomnati lesdi Cameroun hoosi anniya dedei noy wallitirta himɓe ɓe. L'écolji ndiyam hebbini har maaji, ɓikkon heɓata janga. Gomnati ɗo waɗana ɓe dabare ha nyiɓana ɓe nokkuje ɗe ɓe joɗata ɓe janga ha yaasi hedde ndiyam dilla ɓe lorta cuuɗi maɓɓe. Dedei ko hani wallitite, gomnati efti alkawal wallitan ɓe. Berniwol Maiduguri ndiyam hebbini nder berniwol ngol, ummatore kosɗe nder ndiyam, ummatore laati hande ɓe ngurti har maɓɓe ɓeɗo ngeɗa ha yaasi. Ndiyam ɗam waddi fitinaji feere. Boksik mini marta ɓe keɓi ɗerewol dungayere. Gomnati lesdi Cameroun hokki ɓe ɗerewol dungayere. Société Kamalko wasan boksik mini marta hitande 2025. Ɗum hitande nde risku maɓɓititta ha nder diwal Adamawa lesdi Cameroun be mbal risku maɓɓititte. Goto nder mon yelanama hayru.